Mi yago don, mi yago don, miɗo wi ko oɗo. Holo mi hersinta Mama e Jal. Mi fetti fi Mama e Jal, nana. Ella ala, si ko mbuuɗi ko kanŋe ko fi ma Jal. Wata seytin Jalla Mama e Jal. Mi fetti fi Mama e Jal, iya, iya. Ça va? Ɗum non ɗo waɗde ɗo. A si alna ɗon ɗo rewetaake. Han? Ari. Ono foti de. Ari ɗo. Na, na. On ɗiɗo non non. Are ɗo. Ittine non. Jooɗi. Na onon mi noddi. Mimi. Maymuna. Ko honɗum waɗi? An en haa jooni ɗa ko nder suudu ɗo a yaltaali. Ko honɗum waɗi? Hankin jemma kadi no arti ɗon non. Ko gooto gooto arti ɗon. Ko Maymuna ati hewtude si an Mimi hewtuɗa. Ko honɗum waɗi? Mi wo waaw yiide ni, ko honɗum waɗi? Eh? O woy. Hay fuy. Mi inni ko honɗum waɗi, ɓay miɗo anndi on. Miɗo anndi on. Ko min heɓu ma, ko min ne'u ma, o kadi ko min ne'i mo. Ko honɗum waɗi? Mais ko bandi jokki men hankin jemma. Après ɓe wara men. O yii noon ko mi haalanta on kon. Min mi o yii ko mi haalanta on kon. Mi haalani on haylagol jemma mo naɓoraali wo o addoray. Mi haalani on yo on accu jindugol. Mi haalani on yo on accu jindugol haa mi ronki. Hiɗa tewti yo an a hay tago hiɗa tewti ndu wadaaru. Hi? Men ari, men yiwi. He, ko honno noon accindirirɗon? Ko honno accindirɗon? Ko ɗum mi lanndi ma, e mon ako peke peke, si mi bantike ma jooni a tuuta e ñiiƴe maaɗa. Ko anniversaire men yiwi, men ari men ƴawdi moto gooto. Tawi noon men anndaa ko banndiijo. O addi men noon haa e laawol, o niwre, o darii ɗon, o fuɗɗii men fuluyde. Après noon mi cikki ka moto mi joggi, mi anndaa law ɗo kon to yaari. Min mi an ko honno ŋeewin ma an kadi? Hay min tigi ɗi karani fuuturu mo. Min gerdu ɗon haa, ɓay min gerdi ɗon haa. Mi immi ɗon noon, mi jogi mi yemnaaki e nder kuur woɓɓe goo, ɓen ɗon walli ɗam. Alhamdulillah, ɓay ɓe waɗaali on ko boni, alhamdulillah. Mi wolani on haa mi ronki yon accu haylagol, accu tewtagol o, an ɓay nana wayɗa, nani? Mo naɓoraali wo addoray. Ɗum ko fiima mi woni innide ya jooɗo. Na fii goɗɗo goo, ko fiima min goy tangan on perdi. Min tangan on feƴƴi. Ɓay Allah waɗi mi woni ko dewgal am haa mi heɓi ma. Tangan on perdi de. Ko ɗum mi haalanta. Feƴƴe yaho. Ndaaron no ittiron ko. Ɓay hay juulugol mi yaal non juula hannde. Hi? Oɗo en halayno memo yino yaasi o. Son accaali haylagol ko yiya wona yawde anniversaire, la yawde ɗum ɗo e ɗum ɗo, la yawde ɗum ɗo e ɗum ɗo. Feƴƴe. Si welay wulay, si welay wulay. Mi yago don, mi yago don, miɗo wi ko oɗo. Noddi ma mi ronki numéro ma on alaa feƴƴude. Ka ko waɗɗa téléphone ma, ka faala kala on décroche de. Kala ko liste noir waɗɗa la, billahi mi noddi ma haa mi ronki, ɓurɗa mi déplacé ɗo mi ari ga. Noddi ma mi ronki numéro ma fof si alaa feƴƴude quoi. Ka faala ma change de programme ɗi. Onon yo waɗu joyi. Min mi salaani ma décroche gol de. Ko woni téléphone janni fof ko wujjaama. Ɓay koy ko yari ɗo udditi baafal ngal bandi naati mi ƴetti téléphone ji. Sa faala noon mi nodda e jooni mum nalannoɗaa. Non, hay si bandi naati ƴetti on no téléphone ji ma ɗi, on no anndi konde yata tawa ala no haalnala fii mum ka. Jooni sa ya hoolaaki, jooni ɓay a hoolaaki, abbo mi nodda muna. Muna! 3 jours la nodde ma. Muna! Ari. Ɓayra sikkaara mi fenay woni a yiya jooni ko anan. Min ma téléphone ji ma, mi noddi ma, mi ɗon kira, aɗa anndi téléphone ji. Kay koy koy naati udditi baafal ngal, ƴetti téléphone ji ɗi, kono mi waawi, naa mi. Kono waɗi. Mi inni mo 3 jours mi noddi o numéro ji makko fof mo ɗan. O tewi parce que anndi téléphone ji makko ɗi. O tewaaki de, téléphone makko wujjaama. Min e pay koy koy udditi baafal ngal ɗo. Téléphone o wujjaama. Bandi en naati ɓe ƴetti téléphone ji amen ɗi, men fof ko nder ɗo. Hay gooto alaa téléphone. Jooni noon téléphone ji sujjama on no wani kon ɗo yata tawala. Ko yata, o yata o tawala ɗon wala. Ɗe balɗe ɗo fof o sella. Abo mi explique ma. O sella ɗe balɗe fof parce que hari mo waali ka chambre ga. Min la yalti, mi yalti min yo immo on baba fagal la ngarde. O waali o néglige ɗon haa fay ko karnaati moɓi téléphone ji amen fof yaade. Ɗe balɗe fof mo nawa. Ko ɗum waɗi hari ko si tawi woni o réactive puce makko ɗo o heɓa no noddira ma. Mais fof gooto e amen ni alaa téléphone. Kanko tigi mani programme o wonno ko hade wi ko fii noddugol mo fii yogol ko village. Kanko tigi mani programme o Nicolas to ga. Jooni noon hari ko min mo ɗo mi yaha ko village. Mi yaha mi darno mi arrangé ɗon ɗuma kanka ɗo yaha ɗo ɗum ara ɗum mari. Tippina ɓernde. Ama yaade jooni, min mi ndaara no meɓira téléphone, mi nodda. Ama yaade jooni. Wona hay fus. Mi yo mi accu on ɗo arla waalo. Parce que la wiya ko problème waɗi. Nani ɗo sonka. Jooni wona problème. A waawi yaade. A faami? Min mi réactive e puce an on. Mi ɗaɓɓa téléphone mum hay so ko to sukku. Ko mi noddira ma. En faamotira e fof e mum, hein? Ah, on ɗo ko yaade préparation. Jooni ko nani an tigi dadi ko tabbude ni ka jooni mawɓe nani jooni la yaade mi wallitooɓe golle seeɗa tabbude ɗo si lanni ɓe no wanna la jour o. A faami ko waɗde ñalaande o. Waɗe ko waɗde ko en. Jooni problème alaa, min kam no woniri to wo. Ɗum wannde ma janngo han faɗɗi janngo aɗa mi ɗaɓɓi téléphone a nodda lan ko woni wo an nana na. Ah, mi ɗo tawa, mi ɗo taali ma. Sellani ni moƴƴa. Awa, en jeeyi. Awa. Ɗum so ɗum yiɗi, ko ɗum waɗi, si goɗɗo a cuumu ma, dowa arde waɗa visite walla contrôle, ndaara hoore ma. Parce que si a ndaaraani hoore ma, a waawata anndude piiji goo ton. Donc, madame, ça va? Aray, la bonne nouvelle, ɗa anndi. Nde nawnaare nde naati ɗum nde he. Non, ko nawnaare yelaande nden tigi ɗo no heɓuɗon ɗo. Nawnaare yelaande no woodi? Bien sûr. Aray, celle-là, elle est enceinte. Ha? Ah, bien sûr. Docteur! Oui. Elle est en quoi? Elle est enceinte de 4 mois. Mais attendez, qu'est-ce qu'il y a? Ko ɗum waɗi? C'est quoi le problème? Docteur, ko honno waawiri reedirde? O jombaaka. Nous sommes célibataires, docteur. Mais célibataire aussi, célibataire jo kadi no waawi. Mais attendez. Ko ɗum waɗi? C'est quoi le souci? Madame, ça va? Hey, ça va? Qu'est-ce qu'il y a? Oh non, yo goɗɗo annonce on bonne nouvelle tan koy. Non, s'il vous plaît. Ko honno waawiri reedirde men jombaaka, docteur? C'est vrai. Comment est-ce que cela Hoto yaade? Ko mana ɓude yampan tan quoi, après ko jooni. Miɗo anndi noon miɗo gaɗo suudu ko suudu ka. Yo ni ɓe woni fii to goɗɗo, oto goɗɗo naatu. Kanko problème non. Ko problème de, o acci ɗum sikki ɗum on nder. Hono ni? Dépense ji ɗi. Ɗum ala yaade mi naɓa yampanta ko lekko, so dondira 15 000 après mbaɗante yaade ma dépôt. Ko to bili. Ko to bili. Ka numéro ma. Ko to bili. Jonnela dépense ji ɗi, fiyalla so faalaka ko waɗde. Bismillah.